Voilà, yeɓoɓe chaîne mon Gatmar TV, on calminama. Eɗen ɗo ha joni e navetane Djoum Jeune, édition 2024. Donc eɗen nder ɗo président commission d'organisation Oumar Sall walla Mori Sall. Machallah, salmodira yeɓoɓe Gatmar TV. Eyyi, Gatmar TV, bandiraɓe, on calminama, on juurama, on belɗinama ha woni gonga. Eyyi, min komi membre CD zone, komi membre fondateur ASC Médina Nianga. Quand je jouais, on m'appelait Barési. Ceux qui me connaissent administrativement, mbiyatmi ko Oumar Sall, mais ko Mori Sall ɓuri lollude. Kala hettiyanke walla jeeɓowo télé ɗe, vraiment a salminama, a weltanama ha woni gonga. Mori, en garti ɗo e stade men, donc en mbayri ɗo jour nawetan ko collège on no. Par rapport organisation année passée walla année jawtuɗe e hikka, est-ce qu'il y a un changement? Eyyi, hikka kam vraiment il y a des changements majeurs. Avant tout, min mbaɗat profité o, min mbaɗa remercier CD o fof. Caggal goto e mabɓe fof addi suggestion beele organisation wawa yarude yesso. Mais en premier chef comme la compagnie, vraiment so jii hande oɗo ɗo waɗa dégagé, ha ganda uniquement y a que les officiels, les délégations gara ɗo les arbitrages. Ɗum ɗon c'est grâce à la compagnie, kamɓe balli amen ɗon. On jii kadi stade ji ɗi aussi hikka ɓe totama des gilets pour que yimɓe wawɓe wadde identifié. Donc pour dire dal, hikka zone o goto e fof nen waɗa ko foti ko wadde. Ha ɗum noon tawi ha hande puɗɗiɗen oɗo organisation te ko gulet, eɗen duwo kadi fuddoro e jaam, vraiment gasa e dow jaam. A haali joni les stade, kamɓe ko c'est toujours la même équipe qui va gérer toute la compétition walla, chaque jour on mbaɗat changé, oɗon jaltina ɓe, oɗon naata? Non, non, c'est ko noon, ce sont des gens ɗe ganduɗa depuis 2010 ha joni on travaille ensemble. Gila collège kamɓe gonno ɗon. Peut-être wonɓe ganduɗa ce sont des doyens, ɓen kam hay soɓe tardi aussi, on leur réserve les places, mais peut-être avec les jeunes là, kamɓe mbaɗe interaction o. Mais les doyens là, waɓe no Moussa Bayla en, c'est l'occasion de les remercier, grand Moussa Kanka en, a faami, e Jules Fofana en fof ne gadanno, waɓe no Issa Amadou en, e woɗɓe e woɗɓe, hande ɓooyi hen, ɓen soɓe gari rek vraiment kamɓe goni priorité. N'empêche que de temps en temps, so waɗi absence uji aussi, on va essayer de gérer ça à l'interne. Ha joni koye organisation au niveau de la main courante, en dit les sièges sont bien dispersés, walla, sont bien quand même répartis par rapport à la presse médicale o e fof. Oto banggue aussi eɗen coyno toon siège uji ɗi ganduɗa. Siège uji ɗon holno ɗi jarata? Eyyi, bon, siège uji ɗon aussi won waɗaɓe ɗum responsabilisé. Idi woni toon, ko siège uji zone. C'est-à-dire que wona tan a addi 100 francs ma aussi a naati. O totta des consignes claires. S'il y a des responsables qui viennent, les responsables qui viennent, on les donne les chaises. Responsable noon, c'est relatif. Mawɗo wawi wonde responsable, cukalel wawi wonde responsable. Comme yimɓe nangata tan ko ya, les membres CD aussi soɓe ngari, kala gadduɗo badge mum ni a arat. Mais y a d'anciens footballeurs ɓe gandanɗa hoore ma vraiment won ko mbaɗi zone Djoum. Waɓe no Baye Diaw en, waɓe no woɗɓe e woɗɓe, waɓe no Mawɗo Kaali en. Ɓen so ngari tan aussi les gens n'hésitent pas, ngara tan yimɓe goppa ɓe naata aussi. Dernière question, est-ce qu'il y a des difficultés par rapport à l'organisation? Bon, difficulté pour le moment, la première journée dal, on touche du bois. On espère que le reste va comme ça. Bon, comme on dit en pédagogie, les innovations, changement kam, so ari tan waɗi radical musat. Donc vraiment, on s'excuse auprès vraiment des participants. Yo ɓe gandu vraiment kamɓe pewndata. Le spectacle, c'est eux, c'est nous. Kamɓe so fewi rek, ala problème. L'appel du pied ko mbaɗami tan peut-être sur le plan de la propreté. Hande min jii équipe aji ɗiɗi arɓe, goto foof ne match o gasi, o ƴetti mbusuji, o watti ɗum hen. Hande conseil de la jeunesse aussi, amin mbaɗi ɓe invité, ko wayni vraiment kamɓe ne, puisque c'est la fête de la jeunesse, kamɓe ɓe ngar ma wadde participer activité ji ɗi. Merci beaucoup. Eyyi, vraiment, onon aussi, Allah jarama, on jarama, vous aussi, nous, vous êtes nos partenaires privilégiés. On ɓooyi hen hande, nawetan Djoum, kala to yeehi ha yetti toon, c'est grâce à Ngatamar TV. On vous encourage beaucoup vraiment et bon vent. Merci beaucoup. Yeɓoɓe chaîne mon Ngatamar TV, en ngari ɗo e émission men Actu Foot, émission numéro 5. Donc hande mbaɗen ɗo recevoir, en ngari ɗo e Porto, l'un des stadiers également de la zone de Djoum. Aliou Sy, ma salmira yeɓoɓe Ngatamar TV. Eyo, jam salmini Samba Thiam. Mi salmini dendagal aroɓe ɗo e stade o. E Djoum e ko taari Djoum fof, ɓe calminama, ɓe ñagama duwaw. Aliou, en teska kala no nawetano waɗi ko an no heewi gerde ko fate natoɓe e Porto par rapport de vérification. An kadi aussi woni ballodirowo e sécurité garowo ɗo. E holko mbawɗa haalande men hikka par rapport e changement ji baɗɗi e natgol stade ɗo? Merci Samba. Oɗon question kadi mbeɗa jogui coftal e jabade mo. Par ce que hikka amin dañi ballal sécurité gendarme ɓe par rapport e nde min cuwat nde collège ɗo kam vraiment min ngala caɗele. Ko gendarme ɓe géranta amen fof nder e boowal. Eyyi. Donc firti ko zone wo fawma ɗo en tant que élément zone ya liggodir e sécurité garowo. Eyyi, ko zone pawimi ɗo hedde pour yo mi liggodire e maɓɓe. Kadi kamɓe ne ɓe ngala caɗele, so ɓe ngari ɓe namnotoma ko hol poɗɗo nadde e holmo fotani nadde. Eyyi, liggey o kam ala hay caɗele goote. Eyyi, kadi an nene a ala hen caɗele goote. Kala caɗele jiɗɗa yiide, a haalnat ɓe tan, ɓe deglan ma caɗele. Ɓe deglan ma. Donc natte ko eɗen jii so neɗɗo naata, mbaɗa ɗum palpe, ɓe palpat ɗum, ɓe ƴeewat ko pour affaire armée en, ko wayno birkeji en, parfum ngaji en, laɓɓe en, coupe-ongle uji en, fof naata e stade o. Par rapport e nden kam, joni kam, alhamdulillahi rabbil alamin. Donc ça veut dire que gila nawetano fuɗɗi faade hannde, en naatini presque, eɗen gone deuxième journée walla eɗen paari e troisième journée. Hay caɗele goote a teska hay ko faade hay caɗele goote ngala ɗo e stade o kam, e ko taari ɗum fof, inchallah, hay caɗele goote min jiyani hen taw, alhamdulillahi rabbil alamin. Des fois, no, dernière question, ne waɗi équipe aji ɓurɗi mawnude ne joue, comme match uji ɗi ngannduɗaa, comme Njuwal Darou Salam, Yakar Niang, Niang Médine Niang. Donc eɗen jii ɗo e des fois ene heewa yimɓe. Est-ce que on nanca hen caɗele, surtout par rapport e duñodiral walla goɗɗum? Non, alhamdulillah, ngol ɗo laawol kam ala caɗele, par ce que yimɓe fof no mbaɗi respecté sécurité o. Ɓe naata ko laawol, ɓe tewaji ɓe njahata sona stade o fof, yawaji ɓe fof jalto ha laaɓi. No heddo minen e maɓɓe, nde ɓe ndooro okkude départ ɓe njaha. Amin ngoni sécurité kam, pour l'instant, e sécurité moƴƴo kam, amin ngondi hen. Aliou Sène, Gatmar TV, waɗmaama remercier. À vous aussi, je vous remercie. Ok, jarama. Merci. Jarama. Yeɓoɓe chaîne mon Gatmar TV, on jarama no fewi. Donc en mbaɗi suivre, eɗen gonno e émission men Actu Navet, émission numéro 5. Donc caggal no kettiɗon omo ganduɗa ko Oumar Sall, ɓurɗo andirede Mori Sall, de commission, ganduɗa président commission d'organisation au niveau de la zone de Nium. O artiri men ko ɓuuri yaacude par rapport e organisation mo zone waɗi hikka. Donc caggal mum également en kettima omo ganduɗa également woni Aliou Sy, ko neɗɗo ganduɗa aussi ko zone fayi ɗum ɗo au niveau de la porte, ko stade ji jeeya, ko kanko liggodirata e sécurité mo ganduɗa waɗama déployé ɗo hikka e stade mo Nium. Donc oɗon mbiye, yon mbaɗ continuer wadde aimer les publications de votre chaîne YouTube Gatmar TV. Également mbaɗon partagé, mbaɗon également abonné e chaîne mon, beele chaîne o ene ɓeydo yarude yesso.